Anya an gama inda ga gaba India ma ambassador Muhammad Nyalli Bello min woni Zanna Jangalma of Borno State, national youth leader mi yetti Allah Kautal Hore, wazirin sarkin Fulanin Karaye, mutawallin sarkin bindigan Adamawa, deputy commander general Nigeria Hunters and Forest Security Service. Bandiraɓe am sukaɓe, imma bandiraɓe am mawniraɓe, imma miñiraɓe, ngalla min fooɗa hakkille moɗon dow haala social media kuma imma fulfulde mi yeggitinde majum gaskiya, amma haala dow ɗum ko ɗum turoto imma wayaji bano TikTok, Facebook, WhatsApp group, in tagu no wolway haala ga Allah tagu andata ɗum ko wolwata, to tagu wolu yenna laamiɗo muɗum, to tagu wolu yenna baba muɗum, to tagu wolu yenna modibbo muɗum, ɗum wana ɗum aqida amen, ɗum aqida haaɓe non menon tonto min goni fulɓe min mbawaɗo, min ɗum ko min andi ko toye min mawnina mawɓe amen, daga ɗum yi o ɗum mawɓe amen fuɗɗo daga wuro mawnirawo, kawirawo, goggojo, innajo, moy non ɓe fu maɓɓe daga wuro min fuɗɗata yaago yaasi. Amma ɗum wurto imma TikTok sai gi'a goɗɗo wurtake ma wala toggore e ɓandu muɗum imma waɗa TikTok, goɗɗo kuma wurtake non foto ɗum ko andi ko adi video goɗo ma anda sai waɗa click majum watta ɗum nder TikTok, ɗum ma emi yi'a ɗum ɗaya biyu go'o ɗiɗi ni hider majum. Ga Allah ga annabijo Allah in tagu no waɗa posting imma hunde tabbitina sai to darake raari ɗum no woɗi, in turake ɗum waɗana himɓe amfani, bana no ɗum waɗana himɓe amfani, ɗum wazi non turiɗa, ɗum haraka lumo non turiɗa, ɗum haraka labaru duniyaji non ɗum ko yahata turiɗa, joni himɓe no mbi'ay ɗum gaɗa like sosai. Amma goɗɗo adi rayuwa muɗum musamman hawriɗum social media, hande mi nyami nyiri kala kaza, hande mi yanni modibbo o, jango mi yanni mo ceede o, jango mi yanni mo milki gwamnati ɗo, jango mi yanni ɗan siyasa ɗo, ko woni riba maɗa? Yewtan riba maɗa, a wala riba dow majum. Saboda haka ga Allah sukaɓe nonno ɗum yehi ko ɗum noddi an Zanna Jangalma ummo Maiduguri, emi wodi dama waɗugo haala ka saboda mi moƴƴinana en, nonno ɗum yehi an national youth leader mi yetti Allah Kautal Hore, emi wodi dama wolugo daga Abuja wargo ɗo Maiduguri fa local government, kuma in a yi'an wazirin sarkin Fulanin Karaye nder Kano emi wodi dama wolwugo, to ga Allah ga annabijo Allah emi fooɗa hakkille moɗon haala social media. Ɗum ma onon gaɗata hunde amma menon ɗum yannata, mawɓe menon ɓe gennata sai ɓe gi'a min ɗali on, to menon ma min fuɗɗi wurtago emin bolwa, min tori on ga Allah ga annabijo Allah, wana wai mi gattu on himma sembe, a'a min tori en ga Allah ga annabijo Allah ga lawol baali, in on gaɗa posting ɗum ko hunde daroɗon tabbitinon, in ɗum ko ɗum jalata non ɗum jalata non ƴaɓo inare tan wala damuwa, amma in ɗum ko shafi addina non ga Allah ɗale wattugo hunduko moɗon, on mo wala dina dow majjum anda dow majjum wattu hunduko muɗum, yenna modibbo o yenna o laala. In ɗum haala laamu non ɗum wattano genna o nder wuro laamu moɗon ɗon daroto moƴƴinon laamu moɗon nder wuro ɗon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, daga ɗo mi darake. Yalli jan wuya jan, men zaki gamji wuce tsara.